Musidɓe, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Ko anndintingol on ko présidente mo Jobere, assistance humanitaire d'urgence, d'accord de ka meɗen Mamou, wonde gollude fii Lagine fof, musidɓe. Hara meɗen salmini on, meɗen jarni on muraadu moƴƴuru, meɗen weltani julɓe Allah ɓen fuu. Haray ko anndintingol on hannde kadi ka meɗen Pita toon, sonnaajo woodi ko jibini, heɓi jooni balɗe nayi gila sonnaajo on jibini. Kono musidɓe, on tini pigi ɗin fof koddiri e Allah. Haray o jibinno siwtaaɓe ɗiɗo, o heɓuno boobooɓe ɗiɗo, kono kanko o yeƴƴitaaki. Haray ko anndintingol on feno saa'i ɗo, haray kañum baaba boobo no wondi e satteneeji muraadu moƴƴuru. Miɗo en fuɗɗaade haray noddugo kañum baaba boobo on ka ɓoggol, on accana lan hakke taw. Haray ko anndintingol julɓe Allah ɓen fof, en torike famille oɗo sonnaajo, yo muññaade muññoro fii Allah wooti annabiijo, yo Allah yaafo mo, yaafoto mo yaafaaɓe. Enen kadi wurnira en ko yaafora en musidɓe. Haray la weltani julɓe Allah ɓen fof na o ma o kala wonɗo e suivude émission feno saa'i ɗo. Haray pigi ɗin fof koddiri e Allah. Woɓɓe no heɓude boobo, ɓe yeƴƴitotaako, ɓe acca boobo on, Allah waɗa barke boobo on, Allah wurna boobo on. Woɓɓe no toraade Allah yo Allah hokku ɓe ɓiɗɗo, malheureusement ɓe alaa heɓude fen ɗon feere. Woɓɓe kan no heɓude ɓiɓɓe, haray alaa ko dankora, pigi ɗin fof no yurmi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bien, nala toon? Jam tun, ɓeynguure no e jam? Alhamdulillah. Annditine men kono maakete ɗon? Ko Jallo Mamma Saydu. Ko on ɓe hon? Jallo Ba Kankalaɓe. Ko on ɓe Kankalaɓe honno? Naam. Awa, haray sina sokola mo heɓuɗen on toon, on toraama muññagol batte Fatou Néné. A yallama onon kadi on toraama senngo ko mooɗon kon ko kafu meɗen nani. Awa, haray ko honto woni ko sonnaajo mon on jibini? Ko sonnaajo an on jibini ka labutaani mawɗo Pita. Eya, ɗum ko honno saa'i woni ko waɗi? Ɗum ko e talaata waɗi. Eyo, ɗum ko e mardi on. Vers 15 heures. D'accord. Haray sonnaajo mooɗon on wonino ko ɗo ɓe jibinde ɓee ɗo ɓiɓɓe, haray ɓe jibinno woɓɓe? Hay mo jibinani lan ɓiɓɓe njeego, kono gooto wontuno yeeso, lan heddori njowo, tawta ɓe siwtaaɓe ɗo ɗiɗo. Ko boobo ɓe on wonno ko ɓe jibini? Ka sakkitorun ɗo, aranun ɗum o dikkori jiwo. No, ko fii ko boobo ɓe ɓe jibini ɓen ɗo. Siwtaaɓe ɓen ɗo ɗen ko suddiiɓe ɓe ɗiɗo non. Eyyo. Haray ko honno sa hewtuɗon ka labtaan ton? Ka labtaani ton, moodi tigi tigi on ɓaynaayo on tigi tooñi labtaani on, ɓe dankike lan, ɓe dankanii lan, ɓe yurminani lan kadi. Ɓe sonjaali lan kadi ka nder labtaani ton. Eyyo. Haa ko mi wayrata, hiɓe gipi lan ɓiɓɓe ɓe moƴƴa moƴƴa no goɗɗo gasirta non. Ko non woniri, men lanndi on ko honde sa iwɗon ka mooɗon Kankalaɓe hewtuɗon ka meɗen Pita? Ko hanki, ko e talaata mi iwi ga mi yehi ton, o jibini e talaata, mi wondi e makko ton haa o faati e 22 heures. Pita ton mi artiri mo e alarba. A on toraama muññagol batte Fatou Néné. Feno saa'i ɗo ko honno paykoy koy fewndori? Paykoy koy hiɓe fewndi e jam, yawno kadi hanki tintudugol e dokteerɓe ɓen. Eyyo. Ɓe faama ko honno ɓiɓɓe ɓen gasirta wonirde, ko honno mi gerdata. Ɓe wi'i yo mi yaadu e goɗɗo gasayɗo ɓe muyninde hara ɓe testa mo ɓe ndaara ko honno o fewndori. Mi yaadi kadi e miññiraawo sonnaajo an on, neene gooto makko. Tawi on kan no jibini ko neeɓaa, kono waawaali wondude e mum. On kadi dokteerɓe ɓen inni ko bee ɓe testa mo, ɓe annda ko honno fewndori. Après ɗum ɗon, ɓe yehi ɓe testi ƴiiƴan ɗan, ɓe vérifié mo o kow makko, ɓe anndi ɓe waaway faamondirde e makko, ɓe wi'i ƴiiƴan ɗan e boobooɓe waaway nantondirde. Eyyo. Sey ni awa gasi, min mi sikku oo ɗo si waawii ɓe muyninde sonjataa lan boobooɓe, ɓe wi'i hii, oo ɗo on ɓay himo laaɓi, haray ɓe weltori ɗon. Min noddi jonngalle jombuɗo on ɗon, on kadi ko neene gooto amen. On ɗon kadi wi'i no yiɗi yalli ko tawata sonnaajo makko on muyninay ɓiɓɓe neene gootooɓe makko ɓen kon. Haray himo yondini kala ko suddiiɗo makko wondi. Haray yo sonnaajo on muynin ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓen ko kafu jamaa on fow. Feno saa'i ɗo ɓiɓɓe ɓen kon to woniri? Ɓiɓɓe ɓen mi accu ɓe ka binde labtaani pita ɗon, hiɓe ka suudu ɗon, hakkunde ɗon e ka labtaani ko nokku ngootu. Docteur ɓe ɓe wii lan janngo bimbi kadi ko ɓe yaw ɓe présente o. Haray kamɓe tigi ɓe yahay ɓe ƴewto, kono neene boobon e ɓiɓɓe ɓen wondiri ɗon. Haray o waɗi men hito fii ko yowondiri haray e situation fewndi ɗon ka meɗen ton. Haray kono woni ɗon ko faalɗon feno sayɗo? Ah, en tout cas ɗo hannde ka mi jooɗii ɗo, souci moolanaaɗo Jaliilu no e wonki un an, ino suddiiɗo an on yehi, ko on ɗon waawayno la wallitaade, on ɗon kadi diri. Jooni non, en tout cas ɗo ɓeddotaako ɗo nani, kala no mi heɓiri wallitotooɓe lan fii no ɓee ɓiɓɓe an toowira, haray lan torii ballal e julɓe ɓen fow. A fii Allah e Nelaaɗo, ɓay ballal kala mo Allah taaɗinani, yo baaba lan fii no mi tankora ɓee ɓiɓɓe an, mi femba ɓe. Yandi fii Allah e Nelaaɗo. Haray ko ɗum mi torii jamaa on foppu, Lagine foppu no dillori haa hewta yeesoojo meɗen on ka nder pays meɗen ɗo. Hara mi lanndito on feno sayɗo, maa ko ɗo wondema haray ɗon torii ballal. Boobo ɓen haray ɓe heɓi ko ɓe watto walla ko ɓe ñaama? Ah, ko wattetee heɓaaki fota, ko ñaametee heɓaaki fota. Ko ɓeru wakkilaare an tigi nden ɓaytaaga ɗuuɗa. Ko non woniri, musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, ɗum kala ka wonti ɗon. Hay eɗen torii ballal, fii ko woniri haray ɓe musidɓe meɗen ɓe Kankala ɓe ɗo, wontiɓe ka meɗen pita feno sayɗo. Arnoɓe fii yo sonnaajo maɓɓe woni ko jibin ɗon. On tini non haray Allah no muuyiri no, kañum ƴettiti sonnaajo on, acci ɓiɓɓe ɓen ɗon ɗe. Haray eɗen torii Allah yo Allah yaafo sonnaajo on, yaafudo mo yaafa ɓe, wurna ɓiɓɓe ɓen, Allah waɗa barke e maɓɓe kadi. Ko non woniri haray piiji ɗi welaa fii. Kono non ɗon anndi haray kadi meɗen hendi kumpite ko holli wondema kañum sonnaajo mon on. E ko goonga hiɗon anndi ɗa waawi heɓude ɓiɓɓe 10, 11 fof ka suudu ma, hara difficulté heɓaaki. Kono ko sakkitorum jiidi ma, sa wattanaali hakkille a ƴetti reedu, haray sa nertadi yahu ka laptan, a wala wadde contrôle ji ma ɗi, haray ɗum ɗon no waawi adde complication ji muraadu moƴƴuɗo, parce que woodi ko ɓe holli wondema haray, hari sonnaajo moɗon on alaa wadde suivi mum on ka laptan. Naam. Ko non woniri ka? Min on e nder programme ko mi humpiti kon, miɗo gollude e min e makko ka labtaani. Ka mi ƴettunoo mo ɗo, mi dogidi e makko e labtaaniiji ɗin ley ga, mi ƴetti mo noon, mi naɓi ka labtaani njano, fii yo ɓe waɗana mo contrôle kadi. Na ñande o jibinaynoo nden kadi mi naɓi mo. Hiɗon anndi, sonnaajo si ƴetti reedu, sonnaajo en waajondira e woni ɓay on tini piiji ɗin ɗi welaa fii. Haray si e waɗi émission ji ɗin ko ma yewten sonnaaɓe ɓen ko ɓe haani waɗde kon fii yo ɓe dandu hoore maɓɓe masiibooji ɗin. Si woni sonnaajo o ƴetti reedu, reedu toɓɓike mo, ko honto o haani yahugol? Ka centre de santé maa ka poste de santé ji. Ɓe yaha ɓe jonna mo lekkele ko haani ƴettugol lekkele ɗen hay e huunde yoɓetaake. Ka poste de santé ji ɓe jonna mo lekkele ɗen gratuit. Ɗi yeke ka centre de santé ɓe jonna mo lekkele ɗen gratuit. Carnet on kadi ko yaw ƴetta carnet on, si heɓi lebbi 3 tun ƴetta carnet ma on. Ɓe waɗa ma suivi, on yaha ndaara évolution reedu ndun, ɓe jonna ma lekkele fii lekki, fii ƴiiƴan ɗan, hara na on tigi sonco. Hara ɗin ɗon piiji fof ɓe ƴetti pee mum, fii wota debbo o heɓu sonja, fii ka jibingol boobo on. Kono on tini sonnaaɓe goo no ton, ɓe jaɓata piiji ɗin, ɓe saloto yahu ka laptan, ɓe yaha ɓe jibina ka suudu, ɓe heɓa complication ji muraadu moƴƴuru. Donc haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Naam. E donc haray ko wonde waɗande o émission kadi, ɓawto toɗagol ballal fii yo partenaire ɓe amen ɓe wallito on, ko fii e waajondir, e min anndina sonnaaɓe ɓen ko honɗum ɓe haani waɗde, fii haray dandugol hoore maɓɓe suka ɗiɗo masiibooji. Ɓe annda ko si Allah muuyi, si on tigi o feƴƴina, kono an kadi sa huuɓi piiji kono ton haray no ɓuri e moƴƴugol, nani? Awa, mi jaɓi. Haray ko non woniri, miɗen weltani julɓe Allah ɓen fof, toroɗen Allah yo Allah yaafo faatiiɓe ɓen. Haray men yewti ko ɓuri e raɓɓudude, men holla partenaire ɓe amen ɓen, men ndaara no men tambitoro on fii koltu boobooɓe ɓen, e fii ñaamete maɓɓe on, ndaarugol men kadi fii si e waawa heɓude feere ko men wallita on fii fembugol boobooɓe ɓen, nani? Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Yo Allah ɓeyditan on du'a e barki. Miɗo welti. Allahumma amin. Miɗo welti moƴƴa no.